بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إله الأولين والآخرين. وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا محمد وآله الطاهرين وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe juulɓe, kala to mbaawi wonde e kala baawɗo heɗaade e mo heɗaaki fof, yo Allah hokku en moƴƴere aduna e laakara. Yo Allah hokku en sutura aduna e laakara. Yo Allah hollu en kadi hono oo ɗoo ñalawma mo wuuri, taw eɗen ɓeydi e diine men e aduna meɗen. Caggal en njetti, en nginni Allah, en njetti Allah, en njuuli e nelaaɗo meɗen Muhammadin, nelaaɗo feewde e meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko yewtidde e meɗen ko faati e kabaaru moƴƴere. Wonnoo ko huunde hatojinaande gila ko wonaa hannde haa arti e oo ɗoo ñalawma mo ngonɗen e muuɗum, walla e ɗii ɗoo ñalawmaaji ɗi ngonɗen e muuɗum, walla e ɗii ɗoo zamanuuji ɗi ngonɗen e muuɗum. Oo ɗoo zaman hannde ene hatojinaa moƴƴere e noddude feewde e moƴƴere. Ɗum noon, kala baawɗo daraade haala, nanane, nodda e moƴƴere, ene ñaagaa yo tinno daro nodda e moƴƴere. Moƴƴere nde, haalde ɗum ene moƴƴi, yahde e moƴƴere ene moƴƴi, anniya moƴƴo ene moƴƴi, gollude ko moƴƴi ene moƴƴi. Ɗum noon, noddiren feewde e moƴƴere nde, noddiren ɗum e baŋŋe ñeeñal e waajuuji moƴƴi, mbele Allah addana en jam. Ko jam o woni moƴƴere. Ɗum waɗi enen haalpulareeɓe e tinndi meɗen, ko nde jam waɗi nde juma juula. Ko nde jam waɗi nde jama juula. Hannde noon, leydi men walla Afrik fof, walla leyɗeele men fof ene katojini hannde e noddeede e moƴƴere, e huccitde e moƴƴere. En ñaagiima Allah jogiiɗo moƴƴere o, yo waɗan en moƴƴere, o waɗana en kisal. Ɗum waɗi noddude e moƴƴere, noddirde ɗum e hikma, taw fitinaaji ngalaa, kadi e waajuuji belɗi, hono no Allah wiiri. Caggal a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala omo haalda e annabi makko. On sa'a ɗum ɗon layi haa yetti e meɗen, enen eɗen kaalda e ɗum e denndaangal banndiraaɓe. O wi kanko Joomiraaɗo, o wi nulaaɗo makko, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana." Noddir feewde e laawol diine jooma. Noddira heen hikma, ɗum woni ñeeñal e waajuuji moƴƴi. Ɗum waɗi noon kanko Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala, nde o neli annabaaɓe makko ɗiɗo, ɗum woni Muusa e Haaruuna. Kanko Allah tedduɗo o, o neli ɓee ɗoo annabaaɓe tedduɓe feewde e maccuɗo makko looɗo. Maccuɗo baɗɗo ko ngannduɗaa huunde nde moƴƴaani. Kanko fof e waɗde ɗum, holko o wi Muusa e Haaruuna? O wi Muusa e Haaruun, "Idhaba ila Fir'awna innahu tagha, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. O wi, njehee to oɗo Fir'awna. O bewi, haa o nodditiima wonde ko Allah. So njehii to makko noon, kaalnee mo konnguɗi newiiɗi. Kaalnee mo konnguɗi newiiɗi. Yaama so on kaalnii mo konnguɗi newiiɗi, o waaccoo hoore makko, walla o hula. O wi o waaccoo, walla o hula. Hulɓinte neɗɗo, holko addante neɗɗo waaccaade, haalneede ko weli, moƴƴere Allah waɗani juulɓe, moƴƴere Allah resani juulɓe to alijanna, e golluɗo golle moƴƴe, ko heɓata e njoɓdi, ɗum ɗoon woni joomum nana waaccoo. Walla o hula, hulɓineede nde, haalneede leepte Allah ko nii wayi, leepte Allah ko nii wayi, oon sa'a joomum hula, jaɓa Allah. Ɗum waɗi la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wonno al wa'du qabla al wa'id. Neɗɗo yo ido haalde taw podooje moƴƴe belɗe ɗe Allah fodani yimɓe ɗe. O waajoroo ɗum ko idii nde o sappotoo. Hay Allah, o wiyaani ɗo so njehii, mbaɗee mo nii, mbaɗee mo nii, mbaɗee mo nii. Alaa, o wii ko kaalnon mo konnguɗi moƴƴi. Ɗum waɗi wa'adu ko fodoore moƴƴere, wa'id ko sappanaade joomum so woppaani bone gonɗo heen o. Qala ta'ala, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Joomiraaɗo wii, onon leñol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yo won e mooɗon, yo wood e mooɗon ɓe ngannduɗaa dental, ɓeen ɗoon noddata ko feewde e moƴƴere. Kala to ɓe njii ko wonaa moƴƴere ene waɗe, ɓe nodda wonde yimɓe ɓe yo kuccu e moƴƴere. Ɓe njamira yimɓe ɓe ko moƴƴi, yo ɓe mbaɗ ko moƴƴi. Ɗum noon moƴƴere ene yaaji. Wa yanhawna anil munkar, ɓe kaɗa ɓe kala geɗe bonɗe. Wa ulaika, ɓeeɗo dariiɓe ene nodda feewde e moƴƴere, eɓe njamira ko moƴƴi, eɓe kaɗa ko boni, kamɓe ngoni malaaɓe. Ɗum noon, so ɓe tawii ɓe malaama, ɓe malde e jaɓɓe ko ɓe kaali rewi e maɓɓe ɓe, ɓeen ne male. Aaya goɗɗo to Joomiraaɗo wii, "Waf'alul khayra la'allakum tuflihun." Ngollee ko moƴƴi, ngollee golle moƴƴe, mbele oɗon male. Joomiraaɗo wii e aaya goɗɗo, "Wa ma taf'alu min khayrin fa inna Allaha bihi alim." Kala ko ngolluɗon e golle moƴƴe, Allah ene anndani on golle moƴƴe ɗe ngolluɗon ɗe. Ɗum noon, yo Allah hokku en haqqillaaji ɗi ngannduɗaa eɗen ngolla golle moƴƴe. Sibu so neɗɗo hokkaama haqqille, ene faltoroo ko moƴƴi e ko moƴƴaani. Ɗum noon, haade a hokkaama oon haqqille, kala aɗa waawi anndude ɗum ɗo ene moƴƴi moƴƴaani. Ɗum noon, mbaɗen ko moƴƴi ko, ko moƴƴaani ko ngoppen, gila e jikkuuji, e bonnude, e ko nanndi heen fof. Enen fof kuccitanen moƴƴere. O wii kanko wonnoo famɗaani. Kala ko ngolluɗaa e moƴƴere famɗaani to Allah. Allah wii, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu." Kala mo golli gollal moƴƴal fodde gabbel zarra, ma o yii njoɓdi muɗum ñalawma janngo. Ɗum noon, haaɗi noon moƴƴere ko nii wayi, ndeke mbaɗden ada e danndo feewde e waɗde moƴƴere, e gollude ko moƴƴi, e haalde ko moƴƴi, e yahde e ko moƴƴi. So en njogiima oɗo, ngal ɗo pellital enen fof, laamɗo e laamaaɗo, miskiino e galo, ganndo e mo anndaa, suka e mawɗo, debbo e gorko, enen fof en kuccitanii moƴƴere tan njiɗɗen, ma Allah wallu en heen. Ɗum waɗi Allah wii, "Fastabiqul khayrat." Mbaɗdee danndo e moƴƴereeji. Gooto fof yo wii kañum ɓuri yiɗde moƴƴere, wadda heen danndo. O wii kanko e hadis goɗɗo, "La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, walaw an talqa akhaka bi wajhin taliq." O wii, aan neɗɗo, wata yaw moƴƴere, moƴƴere famɗata. Hay sinndo a hawran e musiɗɗo maaɗa, moosana ɗum, njalana ɗum, hay ɗum ɗon ko e moƴƴere jeyaa. Ɗum noon, haaɗi ɗeen geɗe fof ko e moƴƴere, ndeke moƴƴere ene dartire e baŋŋeeji fof. Joomiraawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, qala alayhi salam, "If'alul khayra wa la tuhaqqiru minhu shay'a, fa inna saghirahu kabir, wa qaliluhu kathir, wa la yaqulanna ahadukum inna ahadan awla bi fi'lil khayri minni, fa yakuna wallahi kadhalik, inna lil khayri wash sharri ahlan, fama taraktumuhu minhuma kafakumuhu ahluhu." Kanko Sayyidina Aliyu e hikmaaji makko, o wi, wata, aɗen nganndi en mbi Nelaaɗo wi, "La tahqiranna min al ma'rufi shay'a." Kanko o wi, wata moƴƴere nde, ngolle ko moƴƴi. Wata njawe e moƴƴere nde hay huunde. Seeɗa e moƴƴere ko baraaji mawɗi. Ko famɗi heen ko baraaji keewɗi. Hay e gooto e mooɗon noon, hay gooto e mooɗon wata wi, wonde hay gooto e mooɗon wata wi, hay gooto e mooɗon wata wi, wonde kaari ɓuri haande gollude ko moƴƴi e am. Hay gooto wata wi noon. Wonde so tawi ko moƴƴere ko kaari ɓuri haande waɗde ko moƴƴi. Ala, suka o, mawɗo o, debbo o, gorko o, yo waɗ gooto fof wiya kañum ɓuri haande gollude moƴƴere, kono wata wi goɗɗo ene ɓuri haandude e moƴƴere e maaɗa. Sa waɗi noon, ene waawi woorude noon. Ya anndu noon, moƴƴereeji ɗi, golle moƴƴe ɗe, eɗe njogii yimɓe maɓɓe. Ɓeen ko moƴƴere tan nganndi. Bonne, bonanndeeji ɗi, golle bonɗe, haala mbonka, yaadu bonndu, ene jogii yimɓe muɗum. Ɗum noon, fama taraktumuhu minhuma kafakumuhu ahluhu. So tawi onon fotɓe gollude ko moƴƴi ko, on ngollaani moƴƴere nde poɗɗon gollude nde, on ngoppi gollude ɗum. Ii, ma haanduɓe heen ɓe, yimɓe mum ɓe, kañum en ma ngollu moƴƴere nde. Bonannde nde kadi, on sa'a, yimɓe muɗum ɓe, so on ngoppi bone on, ene jogii ɓeen ɗoon ko bone tan ngollata, ɓeen ɗoon kañum en ne ma keƴ on e bone mo ɓe ngollata o. Gooto heen fof ko ngoppuɗon ko e moƴƴere, yimɓe woɓɓe moƴƴuɓe ɓe ma ndaro ngolla moƴƴere nde ga mooɗon, ɓe ngona ngostiigu mooɗon. Ko ngoppunoɗon e bonannde ko, kamɓe yimɓe bonɓe ɓe, ma ɓe mbaɗ ɗum ɗoon, ɓe ngolla ko boni ko. Ɗum noon, haaɗe geɗe ɗe ko ɗiɗi. Fala takhtaru an takunu li sharri ahla, wala an yakuna ankum fil khayri badalun. Ɗum noon, wata cuɓoɗe wonde e yimɓe bonannde, e yimɓe bonnooɓe. Wata cuɓoɗe ɗum ɗoon. Kadi, wata njaɓoɗe hay gooto lomto on e golle moƴƴe ɗe, hay gooto wata mbaɗe ene lomto on e golle moƴƴe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Man dalla ala khayrin falahu ajru fa'ilihi." Rawahu Muslim. Kala mo tindini e golle moƴƴe, a tawi ɓee ɗo ngollata ko moƴƴi, walla a tawi eɓe ngolla golle ɗe moƴƴaani, no fitinaaji mbayi hannde ni, no bonanndeeji mbayi hannde ni, tindinaaɓe wonde ko ɗum ɗo moƴƴi, ngaccee ɗum ɗo, mbaɗee ko ɗum ɗo moƴƴi. Sa tindiniiɓe, aan aɗa jogii baraaji golluɗo o. Hay so mo tindinɗaa o, aan a gollaani, a waɗaani. Kono mo tindinɗa o, o waɗi golle moƴƴe ko mbiɗa mo ko, baraji ɗi annene aɗa jogii heen baraji. Ɗum waɗi hadis goɗɗo Nelaaɗo wi, "Addallu alal khayri ka fa'ili." Tindinɗo e golle moƴƴe ene wayno omo nandi e golluɗo golle moƴƴe ɗe. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, "Man da'a ila hudan kana lahu min al ajri mithla ujuri man tabi'ahu, la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al ithmi mithlu athami man tabi'ahu, la yanqusu min athamihim shay'a." Abi Hurayrata o habri en oɗo hadis immoraade e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo wi, kala mo noddi fewde e moƴƴere, kala mo noddi fewde e peewal, o jogoo baraaji hono ɓeen rewɓe e makko ɓe. O noddi yimɓe e peewal, o golli peewal. Ɓeen ne nani haala makko, ngolli peewal. Ɓeen ene njogii baraaji. Kanko nodduɗo mo o, nodduɗo ɓe o, omo jogii baraaji. Kadi baraaji ɗi ɓe o noddi ɓe, baraaji ɓeen ɗoon kadi omo heɓa e ɓeen baraaji, taw ɗum ustata e baraaji ɓeen ɗoon hay huunde. Ko noon kadi, wa man da'a ila dalalatin. Ɗum waɗi neɗɗo yo reeno noddude e huunde nde moƴƴaani. Neɗɗo yo reeno noddude e huunde nde ngannduɗaa ko majjere e bonanndeeji. Kala ko nodduɗaa e moƴƴere, so waɗaama aɗa jogii heen baraaji. So a noddii noon huunde nde moƴƴaani, kala bonannde nde no wayi, aan noddunooɗo, pewjunooɗo oon ɗoon bone haa bonanndeeji njalti e muuɗum, aan nene aɗa jogii heen bakkatuuji e ko nodduɗaa ɓe ko, aɗa jogii heen bakkatuuji. Kadi bakkatuuji maɓɓe ɗi kadi, aɗa jogoo e bakkatuuji maɓɓe, kadi huunde taw ustata e bakkatuuji maɓɓe hay huunde. Ɗum waɗi, "Wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al ismi mislu athami man tabi'ahu la yanqusu min athamihim shay'a." Ɗum noon, neɗɗo fof yo noddu fewde e jam, nodda fewde moƴƴere, nodda fewde kawral. Ko ɗum woni ko ɓamtata en, ɗum woni ko fewnata en, ɗum woni ko nawrata en yeeso. Ɗum woni ko ittata jikkuuji bonɗi hannde ɗi, haa jikkuuji ɗi moƴƴita. Yoga e jikkuuji wonaa fof hannde koko mboni. Ɗum noon, yo Allah hokku en peewal. Eɗen nganndi hanki e hannde ne seerti. E ojooji men ɓennunooɗi, en mbiino Allah seerndi Senegaal hannde e Senegaal hanki. Allah waɗi jiyaaɗo Allah gooto nde hetti, o noddi en, o wii wonde ko mbiiɗaa ɗoon ko, ii, no njiiruɗaa hannde? Mbiimi, kala no njiiruɗaa, miɗo yiiri noon. Yaa anndu noon, ɗum ɗoon ko kural gootal ngal fiɗi lelli ɗiɗi walla kulle ɗiɗi. So a ƴeewi to baŋŋe Senegaal hannde, no ngoorunoɗen hanki e ɗoftaade Allah e Nelaaɗo muuɗum, e teddinde jinnaaɓe, e teddinde seeremɓe, e teddinde annduɓe, e teddinde laamɓe muuɗum. A tawan hannde ene seerti. Hannde seeremɓe ene njenne, laamɓe ene njenne, seeremɓe kormorteno hanki. Kule laamu huleteno hanki. Hannde seeremɓe alaa ko mbiyetaake. Te kadi hay woɓɓe ɓe ko maayɓe. Te Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wiino maayɓe ɓe kaale moƴƴereeji maɓɓe, curoɗon gaa kala ko wonaa njiinoɗon e maɓɓe taw wonaa moƴƴere. Kaale e maɓɓe ko moƴƴi, ɗum woni ko raɓɓiɗi e haala he. Jooni noon a yii ɗum ɗo hannde, a yii wonde ko yenneede mawɓe, halifaaɓe, e biskitde halifaaɓe, e ustude halifaaɓe, wonaa noon ciforinoɗen hannde. Ɗum noon seerti hanki e hannde. Laamɓe nden koko huletenoo, hannde a yii no laamɓe mbaɗirantee e no mbiyetee. Ɗum woɗɗondiri. Mbiimi ɗum ko kural baŋŋe. Mbiimi so a ƴeewi hannde Senegaal, so a yaari baŋŋe goɗɗo o, ɓamtaare, Leelawal muɗum, laabi muɗum, telefoŋaaji muɗum, e geɗe goɗɗe njaha ngara muɗum, ma taw toon kadi koko ɓamti. Ɗum noon, enen eɗen njiɗi ɗe geɗe fof mahe haa yooɗa. Kadi, so tawi feewnaama haa feewi, ngannden wonde wonaa goɗɗo jeyi, Samba jeyaa, Demba jeyaa, alaa, ko jawɗeele meɗen ɗe mbaɗaa ɗoon. Ɗum noon, kala ko eɗen mbonna, ndeentoɗen bonnude ko neɗɗo, sabu bonannde kam moƴƴaani. Allah wi o yiɗaa bonnoowo. Allah wi yiɗaa bonannde. Ɗum noon, so a yii leyɗeele goɗɗe ɗe ene njehi, koko ɓe mbahi toon, ko ɓe ngaccunoo ko hay gooto memata. So goɗɗo jooɗoyiima kadi ɓeyda heen, noon yaarata. Kono noon helde e bonnude, Allah yiɗaa ɗum ɗoon. Ko tooñannge, ndeentoɗen, ngoppen. Kala jawdi maaɗa, jawdi ma ko njeyɗaa, hay bonnude ɗum ne harmi e maaɗa. Jawdi nde e jeyaa haalaaka. Tinnoɗen, ndeentoɗen bonanndeeji. Ndeentoɗen bonanndeeji. Eɗen nganndi hannde leyɗeele meɗen Afrik heewi ko yiɗaa ɓamtaare Afrik. Ɗum noon, so tawi en ndurnii miijooji meɗen, eɗen poti nanngondirde. Sabu so en ceerndaama tan, en poolaama. Ko ɓe mbiyata farriq tasud. Wonnoo ƴoƴɓe ɓe, so ɓe njiɗii foolde en, ɓe ceerndan en. Ɓe ceernda en. Ngonten pelle pelle. Gila e diine meɗen, ngonten pelle pelle. Haa e leƴƴi meɗen, ngonten pelle pelle, pelle pelle, haa leñam leñamaagu naata. Ɗum woni oon sahaa kamɓe ɓe keɓa no ɓe pooliri en. Tinnoɗen enen fof ngonen gootum. Enen fof nanngondiren, njiɗondiren. Kala ko njiɗanɗaa hoore ma, njiɗanaa ɗum bannda. Ɗum woni hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Liimanaagal gooto e mon timmata, wonata liimanaagal timmungal, so wonaa haa o yiya e hoore makko ko yiɗani e hoore makko e moƴƴere, cellal, dañal e moƴƴereeji aduna, o yiɗana ɗum banndiiko o. Kala ko o añani hoore makko, ñaw, baasal e ko nanndi heen, o añana ɗum banndiiko. Sa siforiima ndaa ni, liimanaagal ma timmi. Kono aan ko hoore ma tan njiɗanɗaa jam. Kala ko wonaa hoore ma a yiɗanaa jam. Ɗum ɗoon liimanaagal ngal ene manki. Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, o wii e hikmaaji makko, "Ij'al nafsaka mizanan fima baynaka wa bayna ghayrik, fa ahbib li ghayrika ma tuhibbu li nafsik, wakrah lahu ma takrahu laha, wala tadlim kama la tuhibbu an tudlam, wa ahsin kama tuhibbu an yuhsana ilayk, wala taqul ma la tuhibbu an yuqalu lak." O wii, aan neɗɗo, waɗ hoore maaɗa nde ka peesirgal e bannda. Yaa waɗ hoore maaɗa ka peesirgal e bannda. Ɗum waɗi kala ko njiɗɗaa, njiɗanaa bannda. O wii, yaa yiɗan goɗɗo o ko njiɗanɗaa hoore maa ko. Yaa añan goɗɗo o ko ngañanɗaa fittaandu maa ko. Wata tooñ, hono no a yiɗaa tooñireede. A yiɗaa tooñeede, ɗum noon annene tinno wata tooñ. A yiɗaa hoyneede, tinno wata hoynu. Njiɗɗaa ko teddineede, tinno teddin. Yaa moƴƴin hono no moƴƴiran goɗɗo, hono no njiɗɗaa yaa moƴƴirane ni. Njiɗɗaa ko yaa waɗane moƴƴere. Ɗum noon anne waɗan woɓɓe ɓe moƴƴere, mbele annene keɓa moƴƴere. Wata wii hay gooto ka yiɗaa wiyeede. Ko ɗo mankireɗen. So tawii aan ka aan neɗɗo, neɗɗo bannda o teddin ɗum, Allah koko teddini ɗum. Kala ko njiɗanɗaa hoore ma, njiɗanaa ɗum oon ɗoon bannda. Kala ko ngañanɗaa hoore maaɗa, ngañanaa oon ɗoon bannda. Musibbaaji ene njaha jamma e ñalawma, alaa to nguurata. Tinnoɗen, en naati e oɗo ndunngu hakkunde joomiraaɓe njahoori e joom gese en. Tinnoɗen, ngattiren haqqillaaji meɗen. Joom ngesa, so tawii Allah soggii daaba, naati e nder ngesa ma, tinno wata ñaawan hoore maaɗa, naw laamu ñaawa hakkunde ma e muɗum. Aan o joom njahoori, tinno woɗɗito gese janane. So tawii a ɓoccitoraama naati heen, ndaartu masalaha, annene wata wi aɗa ñaawana hoore maaɗa. Tinno de, ɗum ɗo fof ko fitinaaji, ko seyɗaane ƴeewata no bonniri hakkunde meɗen. Wata Allah hokku seyɗaane sago mum e meɗen. Wata Allah hokku seyɗaane sago mum e meɗen. Yo Allah danndu en e fitinaaji jahooji jamma e ñalawma. Alaa ko woodani en hannde so wonaa sakkaade e hebbinde du'uwuuji nde Allah ittanta en ɗiɗo fitinaaji. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. Alaa ko ndewnammi heen so wonaa miɗo wiya on, oɗon njarloo kam, oɗon njaafoo kam. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. On njaaraama.